Série. An ko woni an? Joni kadi ko woni. Ande ko ɗum pinnoɗa ko woni. Aɗa heewi noddade. Hay so mbiɗa ƴettitana fof ko série ko hoko seeɗa ɗo joni? An série ande ɗum dettuma ɗon ko jam. Susnodimin koye? Ande ko ɗum jiɗirmi kono somo noddima kam hoto wiyam ko woni. Ɗum meeɗi wadde. Mo fuɗɗi? Ay série. Min ko mbanmi hen kam ko mi tawi. Maaro rek holko meeɗi ɗum ɗon ko ɗum tagi. An ɓuri andude. Gila ngadduɗa am ɗo e galle ha joni. Meeɗa waat comme ɗa. Mbaɗa ko tawani. Kadi an ka ndemowo kiifa a mandilani a haalga hoodani aɗa yaa a wayitako arta jamma mi yima holto ñanda mbiya aɗa jogui droit yaade haajum puisque jogui droit fi jogui Série. Min gila ndesɗam ha hande a meeɗa yiide mbol fiji. Kadi a meeɗa yiide jettimi gallo mi waynakima mo juumata ala. Kadi mi jaɓi mi juumi ɗum tagi ham noddude mbora yaafnoma. Mi meeɗi wadde. mi meeɗa wadde nde miɗi haade A meeɗa haalde kono kadi sa yimi a haali komi baɗɗo ko ɗum tagi nodduma mbimi ya yaafoma. nden jimi yon yo haalgol ɗum Ko jiɗɗa yo wontu jam an ɓuri andude ngol ɗo mon haala. Mi an Série ɗeɗo bellere change de. komi jiɗɗo komi yiyata ɗum tagi mi change Ah, sa wayi hannude mi yiyatmama sa wa hannuɗo noon ɗum ko jogui faade bengol Série caggal hanki nde mi harmi wadde ko ɗum wasno. Kadi ɗum aɗa yarno aɗa yaafo aɗa min ka jam galla. So mi waɗimi ko musmana mi dina ɗum tagi wadde gila hanke ha joni mi wonani en l'aise. Mais ça va wona lañam noon. wona no feewi mais kam mi yiyatmama no feewi Ayatma. Ayatma. Comme ni wani min ɗum tagi mbaɗanmi summa mbi mi yaafuma a yaafot ko ɗum tagi ham nodduɗa. Aɗum miri a yabta Maye Maye Naam. ar ñëw aɗum miri a yabta Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Baiklah. Etc. Jamu ni kan? Bien. Or mummy kan? Piban kor. Bada. Asal le. Ada jam. Jam 5. Ini cerah. Kajalan ada jam. Kom. Kau duduk dulu wala.
bismillah garama garo garama gouvernement wala man ko ok bon non mi to do mer ya jara ko sakma ko ba no da so ora la jam ya lo da sari ko ta man no e ko ko daro dare mais an Série mo na ma digal goor mi non won on jaxi kam de Bangere. onon daal kon di neɗɗo waɗi gootol rek taw meeɗaɗa wadde ko mus on tan gontan koye mettinde heen Est ce que so tawi gorko waɗi mo hunde a mettinat walla a mettinta min on moom jarani jarlamɗo ɗiɗo de ko namdon ɗam waɗi ɓayde ren mais an momar yaye mettinde miɗira kom daani de eyi joni min waɗi ɓeyne kayi ɗum an joni so debbo woni reedu tan walla waɗi heen goɗɗum e goɗɗum tan gontan koye laarude koye mum walla gaccon ɗumen beele an aɗa yiɗi joom galle ma woni a debbo goɗɗo reedu min yiiɗa ɗumen koni an no mbawi jogare ma confiance ni mbaɗa jogare ma confiance ni no pijirten jalbirten ni est ce que janggo e janggo sa nani mboɗo waɗɗo ko boni ma accam walla ma nangga janggo e jaam somi yi nani wona somi nani kam somi yi aɗa waɗi ko boni hucci bagage ma goɗɗum galani iko mbaddande moftude baɗo ko boni an so waɗi ko boni ma wonde mais aduna wona noon de mbiɗa ko baɗɗo boni walla noon mbiɗa baɗɗo boni eyi an to gonnoɗa min ɗo gonnanni voilà o après to gonnoɗa baɗɗo ko boni walla te ko lawol baɗɗo boni min wonndi ko baɗɗo jam kono baɗɗo boni badara mum ene wawi hollede ko goɗɗo bonande mais so waɗima expliqué no pamirta a andi kadi goddir Allah jafoɗa ɗumen no Série loselde kam wonte losde hen si kono so kam ha yori sika sen wonte no kalluɗa de ko noon mawɗo koɗɗono ma tawi woni ko boni tan ɗo holle lawol noon mbiɗa forani yaaru noon de foti yaadu aduna hande moom one waɗa tan one waɗa ɗum tagi nan neɗɗo ɓe jogoto suturu e koye mabɓe eyi yimɓe jogo so tawi koye mumen holon façon sugu yimɓe mbawa jogade koye mumen comme ɗo joni sanani min mboɗo waɗi ko boni walla goɗɗe goɗɗe ne waɗi ko boni comme no fantama yaari ni aɗa andi a juumi wona noon ponoɗa waɗirde mbaɗa ko ɓiymo jibinɗa e heeñen ma on ko an foti fotti ɗumen ko an foti wallude ɗumen sa wallinomo o jogata oɗo hakkille yaade e aɗa andi heñade kadata ko heñade so laahi ɗo mi heñima no fewi kono nanirmi jaddi mi heñade mais jom wona ɗum koye wadde programme yitade a tardi aɗa jimmi haalandema joni sibi Allah rek jogue am confiance kanko nanɗa en ar namdoɗa hami haalanma ɓuri ɗum ɗo arande min mbidira comme rani Série ko ɗum tan jimmi haalande joni a yafmami mi yafima yini ɓoggol ɗawi kono mi wamno ko yafi alande so wondiranta ko at arjo fanta ko jam masani nan ha woni o manande ngarude masa ya Allah wal wallu mo tampi wallu la ilaha illallah kay ya Allah wallu yon wallu de la ciwle wallahi ya Allah wallu mi ara inno la babu gali fenay la ilaha illallah inno Allah yalla di ara wallu yalla di
yàlla di voilà yàlla di alhamdulillah rabbil alamin ah ba ko gallo ji dañu binge de Allah mo nala ndam tampi no o tampi wala culi tene ngi dedi ay mi wala mi tampi dedi xale ara yalla jokku bali mo ami toppiramo non ya so alje ya toppiramo ya so alje ha goram Allah walli fanta toppiramo ada banani kay fanta babo yam toppiramo nani Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo. Oui, mec, ça va? Bonjour. Ça va bien? Bismillah. Ça va aussi? Bonjour. Chef. Ayo. Ko chapun na nama saya. Bismillah. Oh, aku perlu So, kalau dari dokter. kapan No, mana paramo. Bismillah. O dari paramo ko sa. Kono nyala ko hande o wana mi wana paramo. Chef. O woni o tellement que dum busi. Ndi la jami bonni berdami. Min nati hemi jare fera. Non ko ade hamdo ya ha ko tindin. O bono do gade. Nyaaki ma be aussi Allah. Yana la nuru. Kalkan way wat. Ha? Yo ma nder. Ka ko mo ne ba se? O kam woni kam ko jogol Ko woni kadi mbasa represe situation he. aha bone ni parce que o idu mo woni fere yo bini ba mun ko min sila hawon ko handi ma wasa da fa da do tegi no musique bi mo da arbo e jadi ham non wati hen jawno ci fof kam ko jida ya am mo wala kam tay do may da ka di burna mo mi jida yi ko so o boni da da a famille No te na ni. yo so do bini ay do sami tinda jaga na ya basa ya wati Al Kaufman. Do ona kalema. Abang tu ona kalema ko kala. Anu no ona. Do ona kalema. Awadi ko bol. Wada from ada ko kan khalis. Est-ce que comme ba ada adu ko jama ke bam sa par mois. Est-ce que la de bien? Non, il faut quand même pourquoi on a intéressé situation. Aka fitir karisma ada dia total. no hay gas Ay ba ko dum wada intéressé situation. Ko le ya wala ya fada na mun jodo na azaniga. ara se Jodo azaniga me mo jodo azaniga ko kata. Wala ni na malu ni na malu me ma hala exactement pourquoi wada intéressé situation. godum ala han Gold mala hay pourquoi to tan khalis mina ala to tan khalisa. Ala no na ni khalis. ko perda dum busi So that one musi jogi la won mo rewe on won do woni do ko diga ni dum do he ni danya khalis minen woni mi do woni so population wona ade be wala prom ci kala dum sama pas avec moi ha asa ni ngari faut exactement an regarde ko tay bala e pressé de situation e jodi ni bi dum nyaawal ne asa oui si ah ko la kisuna itu la ma ajaba na fu bima mo yati mo brigade yati yo la ka ko se no ya umo wa yo ya brigade mo on ni na ma ko wa ni bi dum ko yo yati brigade ka wa ale vision comme ça pas on y a la dernière finale pas mal